joni non kala nokku ina jogi pinal mun e gandal mun e faamu mun e wonka mudum ne wurdi sabu neddo ko hakkillo o fewjata hone mbaɗamme hami wawa wurde hami wawa dadde hami wawa sellude ɗum noon goto fof ne jogino ko muɗum hade noon jaggitoɓe arde heptude Afrique e juuɗe yimɓe jaggitoɓe ɓe gadi wadde taw ko sunnotoɓe a famide e ñukkintoɓe sunnotoɓe ko firti sunnotoɓe ko aroɓe ina ƴeewa holko gonɗon e mum ñukkintoɓe ko heɗotoɓe holko kaalaton ɓeɗo gadi arde ɓe mbiyete ko les explorateurs ɗum woni aɗa nana René Caillé en Barke en Mongo Park en ɓen gadi arde humpitade holko woni Afrique wayno no tubakoɓe mbiyata espion e bon espion kadi e explorateur ne serti ala wayno ñukkintoɓe ñukkintoɓe eyyi ɓen foof ko jeeya ko e espion kono ɓeɗon ɗum koko sakkiti arde kono adan joguino ko explorateur en yahoɓe yiiloyade duuɗe aduna holko woni toon holno ɓe guurdi ko ɓen noon pewni rapport aji kolli Afrique ko ni woori nde ɓe gari ɓe tawi enen ga pinal kamɓe kaɓorɗe ɓurɗe donnude kamɓe jogui ɓe batti arde ga ɓe ƴetta meɗen ɓe jeeyo e meɗen ɗum woni commerce triangulaire biyeteɗo la traite des noirs ni ha ɓo mbi haade mbiɓe yeyde garen laamoɗen ɓe to ɓe goni toon ɓe gari noon ɓe pelli men ɓe gadi noon tawde ga diineji men ko arabe ɓe gada e meɗen ɗum woni diine l'islam nde ɓe gari noon ɓe pellodiri e meɗen ɓe pooli lamɓe men ɓe gaddi diineji mabɓe ɓe gaddi pine mabɓe ɓe nanne men ɓe jangguini meɗen ɗemɗe mabɓe ɓe kolli men leɗɗe mabɓe ɓe dokkiranno ko mere nde gowɗen ɗe goppuɗen ko joguinoɗen ko kuccuɗen e l'hôpital ni woni gande men ɗe woni gande men ɗe jeebiɗen ɗe hanti kuccuɗen e gande kese ɗe gaddana ɗen eywa leñol foof noon ɓamtorto ko pinal mum e ɗemgal mum sa yii Chine ɓamtima waylani mbaldi koltu mum waylani leɗɗe safrorto waylani maadi ko koɗorɗe mum kono e waylani bindol mum e ɗemgal muɗum kono ɓamtima neɗɗo ɓamtorto koye ɗemgal mum so ɗemgal ma yaɓɓama pinal maɗa ɗaynama a wawa ɓamtade ok e nder ɗum ɗo foof joni comme a haali ɗo pinal e gandal no gande men majjiri ene pina mais holno woni gandal pullo gandal pullo ko gandal gaynaka adi aɗa andi so tawi en ɓami tan fulɓe ko yimɓe fof ni adi arde gurdam adori ko raddo raddo woni wañoyde ne waɗa kulle ina ñaama nde ɓe mbaɗata kulle nde noon so jangol ari ɓe galano pinal wawde sañde walla hebde bukki nden sakkeyagal yalti sakke hoto yalti ko ɗon eyo hono yaltiri ko soɓe jangama ko ɗin guri ko ɓe mbarata ko ɗin guri ɓe ɗisata ɓe pewna ɗum mbaɗa gawde ɓe pewna ɓe mbaɗa ɗum wutteji ɓe mbaɗa ɗum tubaji woni meccal sakke yalti ndi ha ɓooyi pinal addi jeygol kaaƴe ne toƴƴodira walla manago yana e dow leydi huɓɓi ɓe batti marde jeygol ngol ɓe jeehi noon kulle maynoɗe ɗe ɓe tawi ko sumi ko ɓuuri welde ñamde ko ɗo ndefu ari ɓe batti rende jeygol ngol haɓe gaddi tasande ɓe batti wogde ɗum e kaaƴe ɓe keɓa jeygol ɓe batta defde ɗo woni noon hanti ɓe batti defde tewɓe ñaama ha ɓooyi ɓe batti ƴettude gueeƴi ladde ɗi ɓiɓɓe leɗɗe ɗe eɓe pewna ɗum eɓe ñaama ɗum woni ndema ari a faami joni noon nde ɓe gandi kadi kaaƴe kadi sa tayni ɗum aɗa wawi yaltinde hen jamdi ko ɗo mbaylago akadi ari ewa e nder gueeƴi he kadi ɓe batti hebde hen bukki sañe ɗo woni hanti to cañu ari ha ɓooyi ɓe mbi kulle gonɗe ladde ɗe ƴeewen newiɗe ɗe newen ɗumen ɗo gaynaka ari ko ni kinɗe gardi joni somi faami e kinɗe ɗe foof iɗi arde ko wañoɓe taw e raddo dartoyoɓe daabaji en mbara ɗum kulle ladde eyyi mbara ɗum on saa daaba ala sabu yimɓe marani eyyi ha ɓooyi ɓe nanni hen la cueillette ɓoggude ɓiɓɓe leɗɗe machallah eyyi joni noon nde ɓe mbatti ɓoggude ɓiɓɓe leɗɗe nde ɓe mbattido hen gueeƴi goɗɗi ɗin ko ñameteɗi goɗɗi hen ko kaɗɗi ñamata koɓe goppi ɗin eyyi ɗum noon hanti ndema yiita wattude ittude gueeƴi ɗi rema ɗi mara ɗiɗi mbaɗa gabbe ɓurɗe timmude tawa ala fof puɗi goɗɗi ɗi ne beña ɗi koko ɗin puɗi tan gondi kadi ɗi layoniri ɗi mbawa waddude gabbe moƴƴe moƴƴe ko ni ndemane ardi gotel foof wonne ardi goto foof ko e pinal nokku o addata ɗum